TV in calminama kala kobal min ñaagni mon almatere amin do hande zone industrielle amin do machallah to Hamar Sodo chef d'entreprise soy bois min ngari hande addandemo lettre makko parrainage donc min biwon ha hande koye événement payado le 15 février 2025 inchallah rabbi to Travel Night Club à partir de 16h Winder TV no wada lancé 4 ans modo min bino lancement 4 ans Windere ma wat film documentaire ma wat des décorations ma wat aussi des prestations artistes e goddum ko ganduɗa ko ma garan jeem koyma donc leñol ɗo fof nde nodda e kewal nde ara tawtorede koɗo kikiɗe kottanmo Hamar Sow min calmini weltanama kadi mi weltanima Omar Diaw ɗumen e délégation mo mbaɗɗono hande arde he entreprise MSB menuiserie Sow Bois ko weltare mawde wonande kam kadi on ndeldini kam e programme mon mo gandanɗa hoorema hay son noddano min komi garowo sakka mon nde nodduɗon kam nden noon ko weltare mawde wonande kam hande oɗo mi salmiti on bandiraɓe yiɓiyam koɓe Winder TV so tawi eɗen mbaɗa mo ganduɗa kañum woni mawnude duuɓi 4 Winder TV e golle mum on teddiniri hen Hamad Biram Abdoullah Aliou Sow chef d'entreprise mo ganduɗa ko Sow et Bois gonɗo e zone industrielle kadi ko jogaɗo yakare bondu men gati fedde aynaɓe Saloum mo département Nioro région mo Kaolack kanko woni koolaɗo kuuɓal fedde nde kala ko mofte e ngal fedde nde koye junngo makko woni ɗum noon so tawi o noddama e Winder TV ene mawni duuɓi muɗum 4 o hokki konngol makko ko garowo te so ari o ardat e bandiw hen ɗum noon Winder TV amin gewno bandiraɓe e kala ɗo mbawɗon wonde nangge e ñalawma o kadi gaare tawtorɗe gaddon ballal mon ɓe ñalawma o kala luppuɗo yo andu luppi ko woni